wasallim mi yetti Allah jam bawde mi juli e ko urnado nyaaji ma Allah jam bawde dokko joma katande e timminde yimre alhaji cerna jomo yomin haji alhaji sayhu aliyu bamto wa dina lillahi jaini do berde sare e jingol Allah be mi yetti Allah jam bawde mi juli e burdo burnado nyaagima Allah jom bawde dokko wa joma kattande e timminde yimre alhaji cerna jomo yomin haji alhaji sayhu aliyu bamto wa dina lillahi jaini do berde nde sare e bamtare dine ndawtare alhaji sayhu aliyu jomo yereji aliyu Al-Muda Sayhu Tijani, Gardido Labi Tijani, Gardido Joma Gongaji, Nundo wa Joma Habidaji, Jom Dokke Joma Yurmende, Abdul Ilahi Al-Mahmoud, Dua Ujima Kwa Jabadi, Golle Jima Kwa Chedade, Jom Lasli Gande Chudide, Kame Penge Fuwa Andide, Kajoy da sudu Allahu bangi do ka badillahi berli do jamra abbahu daroyi do arfa abwahu juri do rawda hamidu yo Allah yomo yurmende waliyabe Allah pechama kala goto henne rokkama dokkal ko Allah rukuma ngal timmi Allah teddimma nde foyre dina kubore yo Allah junu nde foyre kure Allah fo arokama de wana sunna gollama jamiro wa dina lillahi gollo wa sunnatallahi fi tibne dina kubowo jaini do berde julowo loto wa berde be julbe e jingol Allah be fulbe gollo wala bitijani darani do dina l'islami darani do julbe kaleide yo Allah julmi o balle musidam gando o cerno himme ma daroku o cerno lomti do sayhu tijani lomti do rusul rabbani yidde ma da nafta almudo golle ma da mballi almube juri do rawda babakarin uhmani ali wa umari almube sayhu tijani tinne e sayhu aliyu tinne e dina l'islami tinne e la bitijani Thank you.